holno VIH sida yewindorte odo video hollata holno neddo wawi jewande hore mum sino wonde sida wala wandani hen dalinaama wonde jewtude VIH sida yo yumti sebi te ala haytana gor gam heblude jewndo go ina himmini feewi rewi ndari jamiro di min jogodi limtande on gam hebde resultat wala jimtude sebi ko adi fuf andu godo jewndo to daakima saada wonde VIH sida wala ada jetta safara kado VIH sibudum en wawi hollirde resultat woni jencuti di feewani rento nyamde wala yarde e der hojomaaji sappo joyi ko adi jewndito go kadi foto soccuniide ma e der hojomaaji chapantari ko adi jewndito go gam wonde jewndo go ina wasiya wonde e nokku deejo lerdo inde katirde jewndogo e nokku fordo ngam jewande horema uddit kit baddo dendangal gedede jaltina de rewol kolinowol no badirta jewndogo teridagol hakille kit o en wadi kadi longtorgel wala biyen mumtirgel tuli dakkindi e dakkudi ina wadi kadi korwel bangel chaydam ballo wol jangude resultat jewndogo eden tawa e der kit he kadi nokku do korwel gel fawto yaltin korwel gel itta su kode de cengangel e jojorde magel yaltin kadi longtorgel badirtengel jewndogo kit o kadi en wadi chawgel bangel chondi on produit mofto chawgel gel natti nafde gel foti ko werne yittir longtor gel gel miyen to da memirde jungo ma wala goddum bangi ketudo do o gogira ni yene longtor gel gel dakkudi ma do eles lawol gotol chegal dum nana longtor gel gel e der kruel bangel china pengel e jodor gel magel jenena da longtor gel gel yettima fongo korwel gel gopira non longtor gel gel fotte hojomaaji nogas ko adide japtalta jangude jencudi ni wala resultat o basa jangude resultat o wala jencuduji caggal hojomaaji chapannay joni eden janga resultat o wala jencududi so tawi didi hen gotol sar alkulal cha gongol wonki sar alkulal ta hasino battidi gongol laptani no feewi do ina hasin tawara wonde VIH sida dum non so jencududi holli didi ada foti jokkundirde e baajo todo tottunodo mo kit yewtidego wala jokkindira e nokku to pitidu sida so tawi ada andi to woni wala nodda e tongorde telephone mo yobeta gondo yesoma 80001551 so tawi ko didol gotol woni e tondo alkulal changal tawi hay didol gotol wonani e tondo alkulal tangal dum firti ka wondani e fi hasida e on tuma so tawi e balde cakkitide de a wadino gede bawde addandema hebbe fi hasida ada foti wattude yewndo go so debbi tati benni so tawi hay didol gotol feñani sar alkulal cha wala so tawi nordi moderi ina hadma jangude jencudi ni wala so tawi dididi peñi koy nokkuji goddi ko wana sar alkulal cha eta dum firti tan ko jewngo ngo modjani ada foti wattirde ngo kiti goddo joni en gasni yewndo ngo yaltin longtir gel gel e korowol gel uddir korowol gel sukkode mum caggal dum berlda fof e jinde joni non a andi gorko cellal ma ko an waddi yettude fere ngam hisude ngan cellal wadi video o ko fedde SOSP éducateur e ballal jubbude fedde ngendiji dentude gondi e Mauritanie e wondude karallagal fedde Atlas e Soltis.